mbawɗo gorko merci sister maɗo awodo son ko debbo mbawɗo gorko horo worɓe dogoɓe responsabilité ɓe voilà DJ Cissé Kale e ngala tankeɗo inchallah ɗum ɗo on beltanama pulaguro dow kala ko ari ɗo Guinée Bissau Besel Gambia salmini on calminama obrigado DJ Cissé Kale jare tuti Besel debbo gorko ala juuɗe mon otaɓe jogue jogaka han ala ko mbawɗe ni Allah waɗi umide ko gondo gorko umine gondo baba otaɓe jogue jogaka han ala ko mbawɗe ni Allah waɗi umide ko gondo gorko umine gondo baba otaɓe jogue jogaka han ala ko mbawɗe ni Allah waɗi sedaɓe goɗigol sedaɓe sedira goɗigol albeɗanare ade fonda yurmini e dewgal seddere sidi jambiɓe setarake wodi rewɓe bomɓe ko worɓe bonni to men simijo ala dine ngala si hakkillala a yeyan hoorema mburna diɓɓe maɗa ɓe sabu ɓiɗɗo ñalama nemum anara sabu ɓiɗɗo ñawi ko nemum anara e wurde sattude ko hono mbaɗammi si golle ngala ko hono mbaɗammi ko hono mbaɗammi ɗo ko hono mbaɗammi e ko hono mbaɗammi ɗo no mbaɗammi ɗo ko hono mbaɗammi ɗo nagara ɓiɓɓe ko hono mbaɗammi ɗo umide ko gondo gorko umine no gondo baba otaɓe jogue jogaka han ala ko mbawɗe ni Allah waɗi umide ko gondo gorko umine no gondo baba otaɓe jogue jogaka han ala ko mbawɗe ni Allah waɗi e wurde sattude ko min tayoreya e jande école ko minga adine Allah de minga ollara ɓiɓɓe am woni rewɓe bonɓe ko worɓe bonni ɗumen worɓe bonni ɗumen ɓe ko bonni ɗumen doggo responsabilité ɗum bonni ɗumen ɗum bonni ɗumen woɗi Allah lamdorta en janggo sabu ɓiɗɗo subake bamo ko Allah suɓi jinnaɓe maɓe ɓe jogi responsabilité umide ko gondo gorko umine gondo baba otaɓe jogue jogaka han ala ko mbawɗe ni Allah waɗi umide ko gondo gorko umine gondo baba otaɓe jogue jogaka han ala ko mbawɗe ni Allah waɗi yandani baba e baba wuri majje yandani baba ayraɓe baba ɓe ɓendadi ɓurimi e baba ɗo weldeni mira baba ndeysaan merci so woni badde parce que ko so jarama e kala debbo dariɗo masal mi mawni jango e baba no mbaɗoyra simi woni lamɗo an baba no mbaɗoyra simi woni président baba no mbaɗoyra simi woni député baba no mbaɗoyra umide ko gondo gorko umine no gondo baba otaɓe jogue jogaka ni Allah waɗi
Parce que hande no madu walloni weeɓani hawrina pulago machallah mi weltima e présence mon o buy wona seeɗa mino salmina babaji yam gonɗi ɗo wiya ko o brigade ko noon brigade voilà mi salmini onon foof neɗɗo e neɗɗo inde makko e yettode makko e mbi en limat tan en juumat kono on calminama woni gorko woni debbo woni cukali woni manguel machallah présence mon o yooɗi tijje jen
Est-ce qu'on a Kadia? Kadia ayam turama do kalis. Nende Malo. Délégation Nende Malo. Ankala yama bismillah. Délégation Nende Malo. Délégation Nende Malo. Anaga fada. Après jahane kala worbe be. Président Abdoulaye Wade hanno dum. Yo kala gorko do woni ko ma debbo tawe ron do wadi bureau ji di secrétaire ji di kewi ASP ji di kala rewbe kewi minter ji di kala kebi rewbe gendarmerie ji non rewbe woni kewal don tan woni problème ndeysan Nende Malo délégation mawo ndeysan debbo do woni baba amen Sana Seydi debbo mudum indo ndeysan Sana Seydi hande haltake Ender Fuladu musique de Gachambo Bao. C'est bon. Mado heto musico. Ah, Euro Fuladu. Binan binyamule manto idua. Eza. Ngati ndulundulu ngotisi. Ah. Merci DJ. Merci DJ Dura on the mix. Gratuit parce que Saïb Wadama désigné comme marraine de cette manifestation. Mado a fait un choix exceptionnel parce que c'est une femme de développement, une artiste de développement. Donc aujourd'hui, j'ai eu l'honneur de représenter cette brave dame qui demande à ce que les autorités continuent de soutenir les associations de femmes, surtout les femmes de la Casamance qui sont établies à Dakar et un peu partout au Sénégal, pour qu'elles puissent jouir de leurs revenus. Donc, Bossalmini on, elle remercie le conseil municipal de Kolda, elle remercie le maire de Kolda et le conseil départemental, mais elle remercie particulièrement l'association Djengou Fouladou qui ne cesse d'œuvrer pour la promotion de la culture coldoise, pour la promotion de la culture du Fouladou. Je remercie par ma voix les artistes que j'ai vus aujourd'hui parce que ce sont des artistes vraiment qui sont talentueux et surtout les artistes femmes qui ont cassé la baraque. Parce que parmi tous les artistes qui se sont produits aujourd'hui, il faut oser le reconnaître, c'est la gente féminine qui a cassé la baraque. Donc c'est un grand merci pour ces femmes. Donc au nom de la marraine... Madame Khadi Bolar, femme de développement, représentant Mako Lebido français, l'arbre poste pour le développement. Jolie, et notre dernier Madame Batouti Fall depuis Italie. Ko kañ arina walla moneli hobbe hobbe mumbe horobe ngoni kaym borni do mado do LS Tuti Fall masallah dum ire parmana ko ire dum ire ono Jesner ko do tabasi adara problème Jesner acha Madame Batouti Fall Italie awoni Amérique a jogoro force jali joga parce que kale so kella ne mo arana inna assalamu alaikum bibbe fulbe Fuladu on calminama on jurama on namdama jam yiri e modon e yimbe Guinée Bissau naabe on calminama Sibso Mado a salminama Moƴƴo Awa Daw o a salminama tanina Far Sorsi a salminama de Allah waɗanmo jam en torima Allah jomirawo joom bawɗe o yaaɗo sako e jamɗe cellal délégation Tuuti Balde Tuuti Fall Moƴƴo Boubacar Ba min calmini on min juurimama on
debbo Jalisana Seydi o salmini on kala dendagal artiste ko wonɗo mi salmini ɗum mi juurima ɗum woɓɓe ko ɓiɓɓe am woɓɓe ko miñiraɓe am surtout mbireɗo Thiat Boyo musidal Guinée Bissau naɓe on mbiyama jaam hiiri on mbiyama jaam hiiri moƴƴo Sara Seydi o salmini on ɗa a salminama a juurama monsieur le maire a salminama a juurama marijam Allah rake pulla marijam Allah rake fal biram hiri pulla binane ya walane ya kanana ko latta jam fal biram ya nana ya nana ya nana Allah rake ya nana Allah rake je fulbe fuladu jam hiri on fulbe fuladu ali barka man fulbe fuladu jingoɓe leñol ɓantoɓe leñol mi salmini on mi juurimama on mine lamdo ko jam tan gonɗen ya Allah ɓeydan en jam ya Allah ɓeydan en kisal e keɓal ya Allah suuru en kala ko jibina ya Allah waɗ ɗum barke e nanda kinnima jarawali kofe mon jarawali fulɓe he nanda jawali ma yurminaki fulɓe fuladu e jamdeji ke jaraho mbadiri saroho wunde wecco e nambamdi jemman cajali wennaga ma tawtawata he bonnata hajike e anna fo salmini on fo waynima luttara heke waɗede kadi ko ma addu haalade ali barka on fulɓe fuladu jinaninaɓe mi salmini on gari e jam ya on koɗɗe jam mbiyam Boubacar Ba mine mo salmina Tuuti Fall mine mo salmina haɗo Italie o woni Maymouna Balde debbo Ousmane Fadi Seydi ɓiɗɗo Alaji Sana Seydi assalamu aleykum Sibso Mado min calmini kala ko ari nde ɗo fedde Fuladu ko délégation Tuuti Fall to jinani mo neni menen ha ɓe giɗo mum Mado ko nene goro mum ko giɗo mum kanko noon hande immini menen min no ala komi wawi haalde Tuuti Fall sirnamo jarama Mado anda heeɓi nene goro mbo heeɓi musidɗo mbo heeɓi giɗo ɗo noon haala jutta ɗo e haaldanno a golluyi e awo noon tuuti ko golle leɓirta on jarama merci beaucoup madame Ba Tuuti Fall depuis Italie joni e jahanni madame Haruna Mbalo di Jenabou Seydi sama awoɓi kan idi yottade e nder galle he o woni debbo Haruna Mbalo Sare Diallo guiɗo systéme Mado Allahu akbar o watta holɗi assalamu aleykum mi salmini fi ko wonɗo ko dendagal ko wonɗo woni gorko woni debbo mi salmini on mina weltano ko ari ɗo ko surtout e systéme Mado d'après ko mo nangi kam paren ko franchement mina weltanoma systéme Mado e teddungal wondugal e gorko ammogal mina welti hen franchement mina salmina kala gorko ammo Haruna Mbalo mina salmina kala ɓe yimɓe Sintia Idrissa par ce que ko ɗo mi jeeya mi salmina neneji am ɗi kotoji am ɗi miñiraɓe am ɗe tout ça mi weltima franchement systéme Mado jarama merci beaucoup madame Mbalo merci madame Mbalo mo okkiri enveloppe makko e noddani madame Mbalo Mari Diaw madame Mbalo Mari Diaw simboni ɗo ndeysan Mari Diaw micro ɗini assalamu aleykum salmini on onon pi ko ari ɗo ko mi juurima ɗum be inde mum e yettode mum ɗo haala jarani judde Maymuna o mbawra ɗanade hande ɓiɗɗo am o ɗini heeɓi no galni dental ko gimmoto jahon min mbayrumi hirdam sikko heeɓi jo duuɓi ɗiɗi timmuɗi ɗon yimɓe no soƴƴo
awa sisa mado mi wawta ɗo juurinde haala so wona mi wiyama nene ma wiima salminima ñaganima yasake e jaam. Merci beaucoup Siengimi Maron et noddani Madame Safiatou Baro Balde. Madame Safiatou Baro Balde. Assalamu alaikum. Musamini pinko wako. Safiatou ko min ko cousine am goga. O kanko min kam do wada mo représenter. Système do me jettima parce que madda do ko tedde amen. Men ponno ɓurnode ni wawi affaire aji ɗi kono yaari ni de Kande da chondi mankani darmo bemen bangu dangani jasi je do bechimen yale cherwani ko deska e dabai adi bil adi fulbe karmini jedi fulbe burja dano bedana fulgaro fulbe nyam fota ko beda wadana pandrade eta chana endam pirta adi menangi e hanangi dina adi mo bemen walle ne dabaji adi mo bemen walle ne dale adi bil adi mo tagare bil ko rukida konangu danangu manga chuda ajumo minangi pular mangam sabuni ajata ulabeli kanti ya tigari pular ya nai bari taki bei bari mangari fulbe ayya chuma do ulabeli kanti ulabeli kanti Nyalani tawmi kulari wedira Nyalli hirani tawmi kulari nyallira Iri jangani tawmi kulari hidira Mini muinani nanda kulari fundu Niga fulbe bu mida dumni manira Mida dumni farnora kulagu ya dechisa Afrika oro takalda bejago Konko odi yandu oda na manjina Adi billadi fenado na diko Mida pullo gangari farnor konduya Barnore di mabuman, mana kalai bela. La bela mulle beli kanti, kanti, mulle jadi bari bari, jadi bari mangani. Full
merci beaucoup Didier. Non amuda palco non bay direttamente pa Guinea-Bissau, Ora ba giuri kino presidenti pa no fala al ministro, No bonito chama al presidenti. Boche Kande. Imene sise du presidenti di Guinea-Bissau, Ok, boto ka palmo pa jintis di Guinea-Bissau. Nessa jundwa. Horondare Johnny. Dikki entere. Misu iraji ki entere. Samba si finansi han. Wa tanta hirande kajirario. Demba oke bagugu. Telegudes. Wow. Dikki entere. Misu ira. Dikki entere. Miwaka. Wow. Telegudes. Wow. Vraiment me weltima parendi maɗi ɗo Abdourahmane Doura Balde kadi wi weltima. Merci délégation o fof kadi weltima. Merci beaucoup. Photo taf. Bagay photo. Holude haami gayna mi ronka haalude e yimɓe am ɓe Guinea-Bissau ɓe ko mami ya salmina ɓe. Awa jawren seeɗa. Baba,
Radioji kali, journaliste ceti, baby baba iwami. Teleji kubi, radioji kali, solga feti, baby gamba diwawi. Ora Senegal na everybody, manana ndara. Ora Senegal na everybody, chewe kati tonga nyala. Gima wesadi, kai mo juve na ndani mi ata. Ala ko dole mawi naude, ala ko bernde wawi do. Jara manene am, jara masami am. Manangam benyani jamira mayanani wala kinda warama kinda warama mayanani kaimira kaki kinda warama baba bijara mayan mayanani wala bija hoda DJ Dog. Wala assalamu alaikum baba wala jimo wala suboro malado baba suba malado kana se boro belle bumela min calmini on e inde Pastef le patriote min calminiri on inde gouvernement o min calmini on particulièrement honorable Yoba Balde ko kanko délégation mum o ari ɗo norade Sisto Mado min beltima ya Allah nawto yesso ligge ɗe mbeyɗi hande ko ɓe mbira ko on ko tout perdre sauf sa culture donc hande si andari an déjà jaliɓe arɓe ɗo ɓe hande fof ko fulɓe meeɗino wonde jamano ɗum taw e satti e nder Fuladu machallah Kolda on jarama ya Allah ɓeydu ɗum ɗo ɗum ya rabbi ya Allah mi salminino délégation am o fof ɓe gardumi ɓe monsieur Diallo Saliou Dabo Ibrahima Koté Seni Balde Kadiadou Kande kamɓe fof mi salminiɓe dal ɓe tinnima mi weltima vraiment on jarama. Merci bien madame. Merci beaucoup. Si on arrive à me représenter. Do o ko tiktoker di Fuladu. Ono ngandi hande kewbe dini mbi'a kam système do haremande e nder leñol fulbe. Fuladu piw isetti dum bibbe fulbe piw isetti dum. Kono non se ayi mi wawi dum surtout e réseaux sociaux han ko Allah e be sukabe Fuladu. Sabuna ko ka en jinganta kam ton. Hande si pulagu memama han ko ka en gimmoro dara hande si ayi système do suusi wadde goddidi e nder réseaux sociaux han ko mina jogi do mi baari awa ko be do baari mi do réseaux sociaux do ko dum woni dido tiktoker ji Fuladu dum wadi système do wiyo ko ma wadana be jarama tiktoker ji Fuladu be madana dido tableauji mina faala kella nembe fort tan o woni o horani minen dum kono goro itti do représentant joni me jipporoga les représentant ji mumen di goro yo ok tableau mun no ha tan o ba hewani jalibe mawbe be jottima on beltanama ko kañ woni yeso dental ngal machallah ko golle de buri halaka ko dum woni mo jabara lebde kañ ko gollat tan heeda bawo machallah monen wonti do e bureau mun o trésorier o secrétaire o ka en pibenin do be ngiwi gila Dakar be ngari ran uniquement pour odo organisation président Omar Diar population o ngarbe inde banda. Assalamu alaikum Fuladu nabe oke mi jari kala gardo do délégation gimmiɗo Guinée Bissau gimmiɗo Sénégal gimmiɗo Gambie fof mi jaari yimɓe bantaɓe ɗum ko kawral wawata ɗum ɗo wadde hande noon haala hewani ɗo saabu ko ande woni programme voilà mi jaara kala bawɗo ɗo wonde mi jaara bureau banta systéme ɗo saabu ko o woni minen deuxiéme édition momin mbaɗi e programme amen he voilà noon ko minen goni yimɓe bantaɓe noɓe ngar oroɓe goni oro organisateur woni waaji oɗa horo
organisation. Président organisateur. Monsieur Diallo. Monsieur Diallo. Président organisation, Monsieur Diallo. Yes. Tawo ñawnoro seeda. Ok. Ah. Ok, on se suit. Leptan jole, leppa mara be présenté. Non, ok, organisateur, président organisateur. Kankala hala seeda. Voilà. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Onon fof ko ari do ko salminama. Fuddi jangude men bi on jarama. Vraiment Sitia Idrissa Nabe on jarama. Banta système do fof et par ma voix et la voix du président faut wadi on remercier. Et commencer par les parrains, les marrains et les frères d'honneur et les sœurs d'honneur. Vraiment on fof on biyama jarama. Casa Media DJ et tous les artistes présents do on hande au concert on fof on biyama on jarama. Vraiment il y a une battunino bo wuri pour halaka ta jurani mais vraiment men badamo remercier men bad remercier assistance on jarama. Merci. Et trésorier o kala dinin do on moftara kales o kono mo ala kales o wattu do on jarama. Merci beaucoup. Merci on beltanama. Merci.
le Fouladou parce que c'était une véritable actrice pour la culture du Fouladou qu'elle a vendue à travers le monde entier. Enen jara acteur ji fop men jara kala onon depuis no jodorado hano woni doni hay goro heñaki ha bani lobani deni wodi ko wonto ƴiƴam meɗen ɗo miɗo andi noon bantaji garoɗi ɗi e hiroji garoɗi ɗi inchallah rabbi 3e e x manifestation mbattoyoɗo e inde Banta Fouladou ɓuranni men jara délégation Guinée Bissau o ɓe gandiranta ko Bocce Kande immini ɗumen félicitation te min mbiya Mado inchallah rabbi Kolda wi o no a yaɗo reyaɓe mbaɗoya toon manifestation ɓe ganda Guinée Bissau e Fouladou président Diomaye ko wino ko a ari ga an ga ko ma e jahir ton ko amen donc on calminama on juurama inde docteur Oumar Sane e délégation ɓe mi wataɗo wadde présenté kono ɓe foof jemma ñalawma ko ɓe goni acteur ji mum ɗi men gokka ɗum oɗo o enveloppe mo gandiranta haysi waɗaka dévoilé kono en gandi docteur watta hunde tawɗi famɗi ko mbaɗi yo tawɗi teddi men calmina kala acteur culturel et jaliɓe meɗen mbaɓɓe ɗo presté no hanniri ni félicitations à tous les acteurs gonɓe ɗo ɓe vraiment mi ñaago on poɓɓaneɓe Mado merci. Merci on calminama Dura wala ndesan ɓe Guinée Bissau ɓe mbaɗe ran ha moƴƴa no woni tableau meeɗaka waɗede Kolda par ce que ngal mawno ha ɓursi a yiyani falte helde bomma o mbaɗa ɗum ɗon ɗo tappi e ɗum ɗo monisé ji ɗi ha moƴƴa o meeɗaka waɗede Kolda Madio Seck ɗo woni première fois o tableau e waɗe Kolda ay star régional meeɗa wadde no woni tableau ha awa fami waɗani Mbarodi Fouladou Allahu akbar la lion indol yo yar Bocce Kande ko ni weɗiri Mado la ilaha illallah barki musique Zeg Pro merci Guinée Bissau naɓe
Listen, we tell him to that people body called that bro. We tell him to call that tigi. Hande buri me andu de yo. Hono gomi fuladu. Hande buri me andu de hono jidi artiji fuladu ni. Parce que ne penen gandi esta regional le wada concert. Mais on peut plus nous ngari on nori ma artiji fuladu ni. Bravo me wantilla. Sukaɓe fuladu e leneji men fuladu e jajaji men fuladu ya Allah yoɓɓon ya rabbi Allah e ko ni watte goro o ko muɗum o awa kellane koye mon mi nana ɗum kellane koye mon mi beltima Mado a jarama mi beltanimama Mado andi yadirmaɓe piw station ma mawɗo o piw ha Europe Mado min beltanimama balde journaliste en piw e yimɓe maɓe vraiment Mado a jarama yimɓe maɓe pimi jaride zeppuwe wonɗen mbaɗanen mo kelle ndeysan kala Mado ɓe yeeyi bonin ɓawo Mado ko giɗo Mado ndeysan ko giɗo Fuladu Let's go. One
legacy. Asiku alala. Kujabe. Nijo mango gane bane moandi. Nijo mango fale na moandi. Aira tenganya na boloba na mo. Aira tenganya na mojaka na mo. Mondo aitu. Mondo aitu. Nijo nyane jango mao. Jango api kala kumbata kohore ma. Jango api kala kumbata aira. Nijo mango tiba kakukuma. Don't get to the yo, ayama. Don't get to the yo, andama. Asikuno alagasi. Asikuno alagasi. Hey, alagasi. Don't get him on the movie. We like them, some we don't do any solo. The Mularani day, yo, alagasi maudo. Asikuno alagasi. Sensei,
man that is so you must all not forget to be a woman. No problem, no mind, and I'm not so mind. So that the world I will hey, what do you mean? The person, and you get Mamon, mimi daina. Wala tipo, yari bekeudo tipo dini la. Tipo, misiku janga apa ya? Bila anese ko kesido. Bila ko kesido. Bisa tu apa je? Hey!
Rago,